Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ka deftere meɗen Fiqhu Sunna juzu arano. Wa lam yarid ma yaqtadi ijaba tawzi'i kulli sadaqatin ala jami'il asnaf. To so ɗon anndi ko fii zakkaji. Ila fuɗɗen janngude ngal damal ɗo ɗen ɗum ɓooyi. E kanko Seydu Sabiq kala domaine mo o ƴetti, o naɓa on ɗon e haa muto. Ka dewgal kadi wa kazalika. O anndi dewgal ngal kadi mo weli fii muɗum fayda ɓuri defte ɗen fof. Julde kadi, so ko julde ngo fuɗɗi, o naɓa kadi haa o kadi kazalika. Zakka o men. Kanko o raɓɓinnaaki e yewtereeji ɗin fii muɗum. O wi'i, lam yarid, jolaali ma yaqtadi, konko no ñaawa, ijaba, waɗɗingol, tawzi'i, sendugol kulli sadaqatin kala sadaqa, ala jami'il asnaf, e denndaangal nooneeji ɗin. Ɗum go senday, waɗɗinaaki o. Wa kazalika non, wa kazalika ko non la yasluhu, moƴƴata lil ihtijaj, hujjinorgol hadisu amrihi sallallahu alaihi wasallam, ɗum yaara ko yamira ɗon li Muaz. Ɗum anndi no yamira Muaz bun Jabal ko imminna mo Yaman. O inni an ya'khuza, nde Muaz ƴettata sadaqata, jawle jakkaɗe min aghniyai, immorde alɗuɓe ahlil Yaman, yimɓe Yaman ɓen. Wa yaruddaha, o rutta ɗen ɗon fi fuqara'ihim, e waasuɓe maɓɓe ɓen. Li anna tilka aidan, sabu ɗum kadi, sadaqatun ko sadaqa jama'atin, jama minal muslimina, immorde julɓe ɓen. Wa qad surifat, gonɗi yiltama, maana ferlitama fi jinsil asnaf, e nooneeji, iwdi mum ɗin tigi tigi, jaati mum ki, fi jinsil asnaf, nooneeji sifaaji ɗin. Wa kazalika, ɗon kadi hadis Ziyad ibn al-Haris as-Sada'i. Wa zakara, janti al hadis, hadis al mutaqaddim, ardi ɗon. Summa qala, ɓaawo ɗum o wi'i, li anna fi isnadihi, sabu no e tuugande on ɗon hadis Abdurrahman ibn Ziyad al-Ifriqi. Nde wonno ko Afrikiyankeejo. Ko Afrik ga o iwri. Jooni noon anndi kamɓe ɓe mo tawa, karamoko ɓe hadis ɓen, ɓe lo'ini fii makko ka riwayaaji makko. Ko ɗon noon, on no e sanadu kañum hadisi on. Wa qad takallama gonɗi fiihi, wa takallama fii gonɗi yewti fii makko, ghayra wahidin, ko hina gooto. Ko hina hay gooto karamoko ɓen woli fii kañum Abdurrahman oɗo. Wa ala fard salahiyatihi, happugol ma farlugol moƴƴugol makko ngol lil ihtijaj, hujjinorgol mo yewtereeji makko ɗin. Hadise mo waddi on, o fal muradu ko faanda bi tajzi'ati sadaqati, ko yonugol sadaqa on, tajzi'atu yonande musarifiha, wonande on ittuɗo sadaka on. On ferlutuɗo kanum zakka on, holli no yona mo. Kama huwa zahir, kono no wono feeñi non al ayati, aya on kadi, allati on qasadaha, mo faandi sallallahu alaihi wasallam on. Wa law kana al muradu, sinno ko faandano, tajzi'atu ko yonugol sadaka on, nafsiha, kanko tigi. Wa anna kulla juz'in, wonde kala peccum, a kala geɓo, la yajuzu, dagotaako sarfuhu, ferlutugol ɗum fi ghayri sinfil muqabili lahu, ko ina noone mo jaaɓondiri e mum, sabu mo fewtondiri e muɗum. Ɗum si wonno lama jaza, dagotanoo ko sarfu nasibin, yiltugol geɓon, ma huwa, ko tawata kañum ma'dumun, ko woodaaka, bi maana ko waasa, min al asnaf, immorde e noneji ɗi, ila ghayrihi, naɓira nokku goo. Wa huwa, ɗum noon, khilafu, no lundi al ijma'i min al muslimin. E ko fotta e ɓeɗo ɗen julɓe. Wa huwa khilafu, no lundi al ijma'i, ko fotti ko, naam, ko fotta ko min al muslimin e ɓeɗo julɓe. Wa aydan kadi, law sullima zalika, si ɗum jebbilanoma, dakorama, la kana, laatono bi itibar taskorgol majmu'in sadaqati, e dental sadaqaji ɗin, allati ɗin tajtami'u indal imam, ina moɓindire ka imam on. Ara, la bi itibari, wona taskorgol kadi sadaqa kulli wa fardi kala goto. Wo si ɗum wonno, hara ko sadaqa atte ɗin ko imam, hara ko imam on sendata. Wona hara kala sendan hoore mum. Wo si ɗum fallano, hara ko ɗum no taskora, ko lam yabqa, hettano ko ma yadullu kon kono tindina. Ala wujubi, waɗɗagol, at taksiti, waɗgol geɓoy geɓoy. Bal si ko woni, yajuzu, dago on, ita o jonnugol ba'dil mustahiqina, yoga e ɓen handuɓe. Ba'da sadaqati, jonna ɓe yoga e sadaqa ko ɓe handi ko. Wa ita o jonnugol ba'da yoga maɓɓe, ba'dan akhara, jonga heddiɓe, yoga goo, yoga maɓɓe, jonna yoga e ko heddi ko. Naam. O ko non woniri, iza jama al imam, si imam o moɓiniri, si o hawti jami'a sadaqati, dendagal sadaqaji ahli uturi, yimɓe région o, minal aqtab, immorde région ji ka wonɗo. Wa hadara indahu jami'ul asnaf, hewti ka makko dendagal, ma wa hadara indahu. Ko ɗum o mooɓi ka makko ɗon ɗen dendagal jami'ul asnafi asamaniya, noneji ɗin jeetati kontaɗi ɗin fof. Ɗo, haano ɓe jonnede. Kan laatano li kulli sinfin, kala none, haqqun, haqqe fi mutalabatihi. Ɗaɓɓirgol mo ma farada kullahu, kon ko Allah farli e makko. Kana li kulli sinfin, laato kala none, haqqun, droit, haqqun, goonga, fi mutalabati, ɗaɓɓirgol mo ma faradahu Allah, ko Allah farli kon e makko. Wa laysa alayhi, laataaki mo, laatanaaki mo taqsitu, feccugo, zalika, ɗum bayna hakkunde maɓɓe, bi sawiyati, o inna ma o fonna ɓe. Aro heɓe jooni mollon ko wata yonde ɓe fof maɓɓe. Kamɓe happa ɓen fi mum aya ka on ka tawba, ɓen jeetato kala. O wala ta'mimuhum bil ata'i, wona huɓintinol maɓɓe e ɗeɗo dokke. Bal ko woni lahu, node mo an yu'ti, nde o jonata ba'dal asnaf, yoga e none goo, aksara, ko ɓuri minal ba'dil akhar. Ɗin yogaɓe goo. Nitaake ma fof ɓe fota. A ndaara no ɓurano hato ñiɗineede. Tawa ko ɓen ɗon ka haani kon ɓurate jonneede. Walla o noddi mo an yu'tiya, nde jonnata ba'dan, yoga maɓɓe, duna ba'din, ko woori woɓɓe goo. Iza ra'a, kono ko so yi'i, fi zalika, ɗum salahan, moƴƴere aida artaynde, ma ɗum ruttotonde alal islam, ala nde ruttanto islam o, wa ahli, yimɓe islam o. Masalan, e piide misal. Ala toujours masala makko ko ɗon o ndaarata. O anndi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kamɓe, programme ji maɓɓe fof ko ɓe ndaarata ko fii yeeso, naa ɗon on kisa ɓe ndaarata. Ko ɗum woni ñande Hazratu Hunayn. On jawle ko heɓuno kono an ko jawle ɗuɗɗe heɓuno ɗon. O anndi ko sakkitinoɓe naata Islam ɓen ɓe ɓurno koɗo jawle ɗen. Ko ɓe waɗna ɗon ɗum ko maslaha. Adi ɓe naatuɗe, ɓen no heɓano nden ñande jawle. Ko ɓe ɗa heɓuno tigi jawle ko janta ko. Kono holla wonde manala ɓe yiɗa ɓeeɗa. Ko fii hen ɗum ko ɓeya kadi ko fii ɓen no tabtu ka Islam. Ɓe encourage jama on kadi. A heɓi kadi ɓen ɗon kadi. Ko ɓe marnoɓe doole moƴƴano naatuno, muɗum, tawi ma ɓe okkore. Ko tawi masala on nden ñande ko ɗum. Kono Annabi sallam noddu kañum Allah lansariyankoɓe ɓe weytani ɓe. Ɓe yewti ɓe ko sabu hendu ɓe warani ɗum. Ɓe jonnani ɓe ɓe jawle. Ɓe maɓɓe no waɗi ɓe korɗo ngelo e 100. Woɓɓe kadi ɓe ɓurnani ɓe ɗum. Woɓɓe kadi timma ɗum. Woɓɓe toro ɓeydane. Ay. Jooni noon neɗɗo kadi itto on, toujours ko a ndaar masla on. Aɗa ndaaraali an, goɗɗum ngo sinaa ɗum ɗum. Faza huwa. Ɗum wayi to en ɗo ɗen, ko iza ra'a, ko so yi'i fi zalika, janta ɗo ko salahan, moƴƴere, nafoore, aidan, ruttotoonde alal islam, hara nde ruttanto e hoore islam o, ahli e yimɓe islam o. Masalan, e piide misal. Iza jumi'at ladayhi, si hawtaama ka makko, as-sadaqatu, sadakaaji ɗin. Masalan, imam on jooni anndi nokkeeli goo, aɗa imam ɓen ko hoolaaɓe, adda ɗon e jakka. On he muudooji ɗi, wano o muudo ni, woɓɓe goo adda e jonna imam ɓen ka quartier maɓɓe ɗon. Jooni hara ko ɓe non sendata. Wa hadara jihad, wo jihad kadi hara faandike. Wa haqqatil al mudafa'atu, hara no jojji hannde kadi defannugol an hawzatil islam, gay dingiral islam, gay katawol islam, hara ɓe naataali toon ɗen e nder hoggo islam ngon. Minal kuffar, hiwa ɓee ɗoo ɗe immorde e bone heeferaaɓe ɓen. Ɗum noon woni ko jawdi waawata finansude ɗum. Wallitagol ɗum. Goɗɗo si mari jawdi, e piiji buy hara newanii mo. Awil mubahati, maa ɗum ko fedde bewnde goo no toon ɗen. Ɓe anndi hara ɓe faala murtande yana islam, ko wiyetee mubaha. Fa inna lahu, no ɗen hara imaamu on, isara, ɓurnugol, sinfil mujahidin, o façon ɗo ɗe waɗa ɓe jihaadi, bi sarfi ilayhim, e naɓangol ɓe, ko ɓuri kon ɗuuɗude, ɓa kamɓe ɓuri marde golle tiiɗuɗe ɗen. Ko ɗum woni firlitangol ɓe, ko ɓuri kon ɗuuɗude e ko happanaa kon o zakka ɗo. Wa in istaghraqa jami al hasili, si tawi noon mutay, ma lanne denndaangal ko heɓi ko min sadaqat, e ɗo ɗen asakaaji, te ɗen zakkaaji, hara ɗum fof yooloto e nder muɗum. Wa hakaza, ko noon kadi, ɗum hara ko ɓen ɗon jonneten. Izan iqtadat maslahatu, si tawi ñaawi maslaha on, nafoore nden, isara ɓurnugol khayral mujahidina kadi. Ko ɗum waɗi woni iza, wa hakaza, ko noon kadi woni, ko woni ɗum ɗo woniri ni. Iza iqtadat, ñaawi al maslahatu, hara maslaha on, isara ko ɓurnugol woɓɓe goo, khayral mujahidina, hara na waɗa ɓe jihaadi ɓen, ɓurna ɓen ɗon kadi, kala maslaha ka yaara, hara yaara ɗum. Awa, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. أين وقفنا؟ دو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aɗa ɗen ka deftere meɗen Fathul Majid, sharhu Kitabu Tawhid. Ko nde ɗo sharhi Kitabu Tawhid. O wi, qala al musannif, wallifiiɗo wi, rahimahullah, yurmede Allah wone makko. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, o naɗo maaki, qala Musa alayhi salam. O annabi Musa alayhi salam maaki, ya Rab, ko e joomi an, allimni, andinan shay'an, hunde, azkuruka, nde mi jantoro ma, andinan hunde, mi jantorto ma e nden hunde nde andinan Allah. Wa ad'uka bihi, mi tororo ma nden, wala ko nde mi tororto ma, wala du'a mi toro ma. Qala, Allah on daala nene Musa, qul innu ya Musa, Wi'u la ilaha illallah. Wowlugol ɗo konngol. Qala ya Rab, Annabi Muusa maaki, ya Joomi an, kullu ibadika, kala jeyaaɓe maaɗa ɓen de, yaquluna hakaza, haza, kala no wowli ngol ɗo konngol, jeyaaɓe maa ɓen fof. Qala, Allah daali, ya Muusa, ko enen Muusa, law anna samawat, woni denndaangal kammuuli, as-sab'u jeeɗiɗi, wa amiruhunna, ko woni e ɗi non fof, e kala ko woni e ɗum ɗon kon ko ghayri, hara naa min, wal ardina, e leyɗe ɗen, as-sab'u jeeɗiɗi, fi kaffatin, hara ɗi fof waɗaama e beɗo balance. Wa la ilaha illallah waɗaama fi kaffatin, e beɗo goo, ngoya beɗo. On anndi sikkeeli ko beɗe ɗiɗi mari, ɗo e ɗo. Wa malat bihinna. Ko ɗum woni ceddanay. Ɗiɗo ɗen ka la ilaha illallah woni ɗon peese ɗiɗa, nano. Ɗon jistay, ɗon ooñoto teddungol ngol. La ilaha illallah on ɓurta, woni ɗon ko ɗum ɓurata towde, haray ɗi ko heddi kon fof. Ɗum ko hollugo wonde man nala e waɗere la ilaha illallah, ɓe maaka, hannde Allah holli ɗum e Muusa. Rawahu Ibnu Hibban wal Hakim wa sahhahu. Imam Hakim o hadis on no selli. O wi Abu Sa'id ko ismu, innde makko nden ko Sa'd bun Malik bun Sinani bun Ubayd al Ansari al Khazraji, jeyaaɗo ko Khazrajankooɓe. On anndi al Khazraji e al Aws, ko ɓee ɗoo woni Lansariyankooɓe ɓen. Banu Aws e Banu Khazraj. Jooni oo ɗoo ko Banu Khazraj tawa kañum, Abu Sa'id al Khudri. Sahabi ko sahabankeejo jalilun tedduɗo. Wa Abu Bama kadi, kazalika, ko wona noon kadi. Ɓen noon ko sahabaaɓe. Ustuskhira. O fanɗinano. Fanɗinano Abu Sa'id bi Uhudin, ñande hare nden Uhudi, innaamo fanɗi, waawataake taweede. Parce que ɓay ko marɗo ko wiyetee hamasa, hamasa mawlinaaɗo cuucal fii haɓangol, fii diina Allah kan no ɓantoro, wakkilagol, tambito yimɓe Islam, tangi Islam, sukaaɓe, sahabaaɓe, mbiɓe maɓɓe ngaray, ina kañum en yahay, kañum yahay, kañum en ara no jogii kaafaaje. Isan ɓe laaɗo ndaari mo, ɓe maaki mo fanɗi, nden ñande tawi waata yawde. Ko ɗum woni o fanɗina, kanko Abu Sa'id al-Khudri, bi Uhudi. Kono noon, o sayda o tawano noon ma baada ha, ɓaa nden ɗon hare feƴƴi, o tawano ɗum. Mata o feƴƴino bil Madinati, Madina Munawwara. Sanata hitaande 43 aw 65. Wa qila wiyan sanatu 74. Ko ko ɓe feƴƴini, ko duuɓi 63, ma 64, ma duuɓi 65 fergu. Har no yaara ɗum. Kono wa qila wiya sanatu ko hitaande 74. Fergu no yaara duuɓi 74. Anndi ɓe tabintinaali, ɗiɗi fof no ari e yewtereeji muɗum. Haɗa ɓe winndi ka defte. Jooni mi taƴaali patte ko nde ko oɗo tan o feƴƴini. Naam, o inni qawlu ko wi'on azkuruka, mi janto ma an Allah, Annabi Muusa ko wi'on mi janto ma an Allah, ay asni alayka bihi, mi mantire nden huunde nde jonɗaa lan. Parce que ko faalno ko personnel makko ko jonne ko hara o jantora e Allah subhanahu wa ta'ala, kanko nden ɗon huunde o toro Allah. Wa ad'uka, mi toro ma nden ɗon, ay as'aluka bihi, mi toro ma nden. Qawlu ko ɗum, qul innu ya Muusa la ilaha illallah, fihi no ɗo ɗen anna zakir biha, wonde jantoɗo ngol ɗo konngol, la ilaha illallah, yaquluha, o wi ngol ɗo ɗen, ino wiya ngol ɗo ɗen kulluha. Ok, ok. On jantoɗo ngol yaquluha, o wole ngol fof maggol. Na o ɗaggol ha ila wakkitagol di. Yaquluha kulluha. Na ngol la ilaha hakka ɗon. Kulluha, kulluha. Wala kasi o raɓɓinirtaako. Kanko wiyo ngol ɗo konngol. Ako ɓe winde ande ha laawol acca ɗon. O ala lafzil jalala. Ɗum e hoore Allah on, hara na la ilaha, o hatta ɗum. Ala ko ɗum woni innde Allah nden. Na daro, ko la ilaha. La ilaha ɗon acca ɗon. Watta illallah on. Wala ala huwa, o nayi ɗum kadi, huwa on. La ilaha illa hu. O wole laɓɓina, kama yaf'aluhu, wano wolta ɗum, ghulat, ɓe lugginiiɓe, ma feƴƴintinɓe juhaalu, majjiyankoɓe al mutasawwifa, jokkuɓe ngol ɗo laawol. An suusi ɓadde no. Foti ko ɓee ɗoo suufiyankooɓe maa woɓɓe goo. Wa inna zalika, ɗum ɗon bid'atun, ɗum ko bid'a non, wa dalala e majjere. Alay ko ngol fof ngol maggol ngol wowle. Qawluka ɗum kullu ibaduka, kullu ibaduka kala jeyaa maaɗa yaquluna ɓe haza ɓe ngol, kono sabata tabiti bi khattil musannif, e binndol wallifiiɗo on, bil jam'i, o waɗi ngol jama. Wallazi fil usul, ngol woni ka lasili, yaqulu, on ko woni ka lasili, mo hinna, bil ifrad. Bajjinɗingol, weddingol, walla telɗingol, mura'atu, ko ka reenugol li lafzati, ngol ɗoo konngol. Woni kullu, wa huwa fil musnad. Ɗum ɗon ka tuugande, al musnad Imam Ahmad, min hadis Abdullah ibn Amri bi lafzi e konngol al jam'i. E konngol waɗa jam. Kama zakarahu, wala janta ɗum al musannif wallifiiɗo on. Ala ma'ana, e dow firo, e de ma'ana kullu kala, ma'ana qawlu kullu ibadika, kala jeyaa maaɗa ɓen yaquluna haza, wiyangol ɗo, ay innama uridu, anndu min Muusa, ko mi faandi, maa ko mi faala shay'an ko huunde, takhussuni bihi, takhussuni bihi, nde hertinirta lam min, haɗa ko min jeyi, min bayni umumi ibadika, e hakkunde ko ɓuri huɓtude jeyaa maaɗa ɓen kon, haɗa ko min jonnoɗaa ɗum ɗum. Wa fi riwayati, woni fillaye, ba'da qawli, ɓaawo ka wiɗon kullu ibadika, kala jeyaa maaɗa ɓen, yaquluna ɓe inna haza, ngol ɗo, qul innu la ilaha illa Allah, qala woni la ilaha illa anta, ya Rabbi, innama uridu shay'an takhussuni bihi, takhussuni bihi, ɗum faandi dey. Ko huunde nde hertinanta lam, hara ko min jonnuɗaa, spécial. Walamma kana binnas, laatino ɓee ɗoo yimɓe, bal bil alami kulli, tagaaɓe fof, min ad-darura, min ad-darurati, immorde e loro, masalan, feere alaa, ila la ilaha illallah o. Kala no hatonjini e faamugol la ilaha illallah o. Ma la nihayata lahu, ko mara haaɗirde, haa ko ɗo haaɗi. Kanat laatike min aksaril azkar, ngol laatike ɓurngol ɗuuɗude jantooreeji, wujudan, wujudan ka woodeede. Wa aysaruha ɓurngol newaade kadi husulan ka heɓugol, kono wa azamuha ko ɓurngol mawnude kadi ma'anan ka firo. Bi maana, maana maggol no luggi moƴƴa. Wal awam, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, awam ko ɓe janngaaɓe, inte al awam. Toujours anndi, ko janngooɓe ɗuuɗi yo ko ɓe janngaaɓe ɓuri ɗuuɗude. Maruɓe ɓen ko ɗuuɗi yo ko ɓe maraa ɓen ɓuri ɗuuɗude. Ni jooni, jooni otooje no ɗuuɗi, no ɗuuɗi, no ɗuuɗi, on si ndaarama jooni marɓe oto ɓen maraa ɓen kala darori senngo. Tawi ɓe ɓindirtaake. No welni aduna on ngoy, sey fof no mari, gooto hala ma potaako. O haaju gooto wonta oya. Ko ɗum Allah waɗi hikma makko on, tawa woɓɓe goo no mari ɗum ɗa, woɓɓe gara ko ɗum ɗa mari. E faamondira noon ɗen, gollondiron, kala hara no welti. Weldon kadi. Haray fa kaza. Anndi ko, naam. O inni, ya'duluna, ko ɗum woni, ɓe no ooño anha gayngol ɗon konngol, ɓe ooño, ɓe sela ngol, a ya'diluna ɗo. Ɗo naa mo no nunɗa dey ko mo no ooño. Ila da'awatiha, e noddaanduuji, al mubtadi'at, ko ɗum woni sincaaɗi, taɗi ɓe sinci ellati ɗin, laysat, laataaki fil kitaabi, ka deftere Allah, wala fi sunna, wonaa ka sunna. So a nani du'aaji goo no wowle, a nani ɓe adda du'aaji goo to no juula, e juuloyeeji, a tawa an tigi ɗiɗo ɗe, ɗiɗo ɗe ko kereyaaɗi ni seeɗa, anndi seeɗa ko wiyetee e binndi kon. Ɗon hawri? Ha? Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jazakumullahu khairan. Alquran. Ko allazina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qur'an o. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. O wi'i, allazina, no ɓen, lawo ndaal, no ɓen yimɓe, yaakuluna, ɓe ñaama riba, jawle riba ɗe. Anndi o riba ko minal kabair, ko jeyaaɗo ka bakkatuuji mawɗi, ko wiyetee ko riba. Anndi no ari hadisi ka Nabi sallam maaki, buuɗu gooto riba mo neɗɗo ñaami hara mo anndi ko riba ni, no ɓuri jinaaji 36 mawnude bone mum. Jooni noon, ko ɗum ɓuri yimɓe ɓurde faanide yawito fii muɗum, tawa considératooɗe. Ɓaa buy ɗo no ekkiti njuloyaagal, ko ɓe ekkiti ko ɗo kaalis heɓoto, a waawataa annde ko dagi e ko harmi, si ɓaa alaa janngude fii ɗum ɗon. Kamɓe si mbuuɗi heɓi kadi e gasi. Bon, huunde nden noon ko ƴoyre waawataa annde noon tigi piiji ɗin, tellen noon ka dewal ɗo. Dewal ngal ma jannga lanndoɗaa kadi. Allazina, ɓen yimɓe, yaakuluna, ɓe ñaama riba, jawle riba ɗe. La yaqumuna, ɓe darortaako yawmal qiyama illa kama yaqumu, ko naa no darorto allazi, on neɗɗo, yatakhabbatuhu, mo tappi ɗum, mo jili ɗum o seytaanu, seytaanu minal massi, e piyande. Anndi ko wiyetee kon jinna sunnata, o waata kon piita goɗɗo e leydi, toon o piita. Ɓen ɗon ko ɓen darorto, ko ɓen ɗon liɓirtee ko noon yawmal qiyama, ko wata taɓude ka darnde maɓɓe, ara e piitike leydi. Ko maandi woni ma o neɗɗo ko ñaamoowo riba ni. Ɓiyere reen ɗum, peesay mo. Ara wata daraade o feewa. Zalika, jantaaɗo ɓen, sabu kamɓe qaalu ɓe wi'i, innamal bay'u. Anndi ko Alyahuuda ɓe mbi'no ɗum. Innamal bay'u. Anndu ngeengu mislu riba, kono riba. Fof mum ɗum ko tonagol. Ko won tun ngeengu ngon kanko ko sotto ɗon tonoɗaa. Ɗuɗaa ɗen ko ka sakkitorde tonotoɗaa. Masala jooni, si a ñawli jooni goɗɗo. Tawi woni o riba gollondirɗon jooni ko konde o, si tawi woni lewru ndun timmi, ko haalɗon ɗon aldaali mbuuɗi haray, a ɓeytanay mo. Ko o yonnay ma kadi haray. Anndi ko no ɓe gueriraynoo. Wiyete ya riba nasi'a. Riba ñannugol. O ko gootum non. Ngeengu a tonoto, riba kadi a tonoto. Allah noon daali o, wa ahalla Allahu, kono Allah dagini al bay'a ngeengu kon, wa harrama riba, o harmini riba liggoy o. A sey ko fof ko ɓeydagol, kono ɗum ɗa daginaama, ɗum ɗa harminaama. Ay wata wonde gootum hannde kadi. Wa man ja'ahu, on mo ari e mum no maw'izatun waaju, min rabbihi, waaju on hara ko ka joom makko iwri. Fantaha, o haɗiti hannde kadi. Ɓaawo anndi, o haɗa kon o haɗiti. Falahu, no woodani ma salafa, kon ko feƴƴino, no woodani mo hannde kadi. Are ɗum ɗon. O waawa accaneede ɗum ɗon. Are ɗum mo ko waawi gollitirde. Mo waawa yaafeede ɗen golle ko golle. Wa amruhu, kono fiyaake makko illa ko faade ka Allah. Are ɗum ɗon wattaake o nanngitireede wa si tawi woni on tigi duumike ko anndi kon wattaake. Inna an jokka ɗon taw. Ɓaano heɓaade. No woodi woɓɓe goo annda ɓe huunde moƴƴa ko na gasi, ɓaana toon ɗo. Mo nawti on si kippay no accira. La. Wa amruhu, yamre makko ila Allah ko faade ka Allah woni. Simo faala o letta, simo faala o yaafoyo mo. Gooto watta taƴude ɗum ɗon few few. Faman aada, omo rutti e ñaamugol jawle riba ɗen, ɓaawo nde o anndi ñaametaake. Fa ulaa'ika, ɓen ɗon Allah wi'i, ashaabu naari, ɓe woni yimɓe yiite ɓen. Sabu ɓe woni wondiɓɓe yiite, ko toon ɓe woni, ɗum kamɓe fiyaa koye magge, khaaliduuna, ɓe luttinte. Yamhaqullahu riba, Allah no meha jawle riba ɗen, monta barki majje on, wa yurbi, mo barkina sadaqat, jawle ittanɗe sadaka ɗen, jawle ittanɗe jakka ɗen, o barkina ɗe ɗon. Wallahu, Allah, la yuhibbu, yiɗa, o yiɗa, o yiɗata, kulla kaffarin, kala heewɗo geddi, asimin, bakkonɗinɗo. Inna allazina, tabiti ɓen, amanu, gonɗinɓe Allah on, wa amilu salihati, ɓe golli ko ɓe yamira, ɓe renti ko ɓe haɗa kon. Moƴƴi ɗin fof naati ɗon. Wa aqamu salat, ɓe ñinni salawatu khamsi fewndo waktuji majji. Wa ataw zakata, ɓe itti zakka jawle maɓɓe ɗen. Allah dal law noon ɓe no ajrun joddi maɓɓe ndin. Inda rabbihim, ka joomi maɓɓe. Wala khawfun alayhim, kulo fawtako ɓen ɗon, wala hum kamɓe yahzanun, sunoyto. Sino wonta ɓen non. Allah itte kala ko itte suno e maɓɓe. Andi no neɗɗo kon kala no woodi ko mapini ɗum. Diga e ɗo goɗɗo. Ko laami woore no woodi goɗɗum ngo ton aani ɗum. Ko mari jooɗo, tawa no woodi ton ko aanni mo. Ko marɗa kellal, woni woodi ko aanni ma. Sa yiɗa mari kellal, a mara hunde ñaamete. An, a mari ko buy ɗon, ko naati suɓɓete ma no, ɓernde ma. Ɓana kellal ma ngal ñaamata, andi hata jini ɗum ɗa. E ko nandi e muɗum. No anda on kellal ngal woni hoore piiji ɗin. On andi jawdi ko yiɗa ko yela fof. Goɗɗo si ari joni, a lamndike mo joni, si a ƴettay tere makko goto, jungo woto joni, heɓa jawdi. Asaba nangan, o jaɓata. Si ko yitere nden kadi, o jaɓata. Ha? Ma koye ngal ngal. Ɗum fof andi daga. Ɗum no holli ɓa ɗum o jaɓali no, ɗum no ɓuri jawdi waɗe. Seede no ɓuri cellal ngal, no ɓuri ndaara goɗɗo ko mari jawdi, o ko mari jawdi. Si tawi o mara cellal, mo wakkili ko hetti ɗum, jawdi fof, yo heɓa cellal makko ngal. Yo hetti cellal makko ngal. E tawno noon ko ɗum woni awwaliyati on, hunde, hato ñinen taw, premier taw. Parce que ñiiri e welde, ko sonno selli wawa ñamude. Ndiyan kadi o kazalik. O wi, ya ayyuha allazina amanu, kono ɓe Allah, tagu hule, tagulla hule Allah subhanahu wa ta'ala. Hulgol Allah noon, ko gollugo yamira ɗin, rentor ɗi o haɗi ɗin. Wa zaru selon, terto ɗum fes ma bagi e ko heddi ko min riba jawle riba. In kuntum, kono ko sarti noon, ko si on laatike mu'minina gonɗinɓe Allah e hoore goonga. Fa in lam taf'alu, so on huwaali ɗum, hare fa'zanu hebile dey. Andon bi harbin, hare min Allah, iwrende ka Allah wa rasulina makko. Hare so on accitaali jawle riba ɗen. On haɓugol Allah, na haɓugol, na kaafa de, na fintaare. Ko peema ɗen wona bonneede. Perdi e cewɗi ne, ko Allah sikki ɗa wawi ɗaɓɓere, ɓaala heɓi jawdi, Allah ko Allah. Hoddiran ma ɗum, mo wawi kadi jawɗude fes, itta few junngo ma tawa mara. Ko ɗo yeeɗo woɓɓe no mare. Ɓe ngal taw ya, lanni, lanna. Woɓɓe goo ko noon. Woɓɓe ma ya acca jawdi nden kadi. Fof no waɗde. No fof tasakuyeeji ɗi. Kono wa in tubtum, so on tuubi, falakum waɗi no ru'usu amwalikum, hoore manankoji mon ɗi. So on tuubi tun, mananko mum on jogite tun. La tazlimuna. Hein? La tazlimuna, wota on tooñu, wala tuzlamuna, onon kadi on tooñataake. Wota on tooñiri yimɓe ɓe danngoɓe, ñamaale ko ñawol ɗon ɓe kon. Onon kadi on tooñataake, tooñataake, ɓen tooñe, ƴettude jawle mon ɗen. Allah accidi on hoore manan ko mum, on jogite ɗum noon ton. Wa in kana, si laatike, zu usratin, ko jon sattende ñawlino, fo nasiratun, ko nennangol on tigi, ila maysaratin, ha newana mo. Kono wa an tasaddaqu, kono yawto ɗon, sakko ɗon, ko in ɓawta yo mara. Khayru lakum, ko ɗum ɓuri moƴƴande on. Kono ko sarti noon kadi, in kuntum ta'lamuna, ko si on laatike annduɓe ɗum. Si a annda kon, ko ɗum moƴƴan ma. A watta ɗum. Te ɗo joni, no ƴetta joni, monta molnaɗo okka fi Allah, kamɓe ɓe anndi nafoore nden. Ɓe anndi nafoore nden. Ko woni kon ko Allah haray majjaali, haray bonaali. Wattaqu, hule Allah. Ha? Wattaqu yawman, hule Allah, rento ɗon ñalla. Rento ɗon ñalaande. Turja'una, nde ruttote ɗon, fihi e muɗum, ila Allah, faade ko Allah subhanahu wa ta'ala on. Summa tuwaffa, refti yoɓe ha timminane, kullu nafsin, kala wonki, ma kasabat, ko faggiti e golle. On kamɓe la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Ko ɗo aya karma ko ɓe wi sakkiti cippaade Qur'an. Ilande wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu alaihi wa sallam.